mila do du fama ma Fatmata ar jogi to question e landu fan lannoɗamo mi jogi jaati bismillah landade mo kanko ka timata parce que o neddo mawdo o neddo jibi bibliothèque mede donc min paami hono ko kalda joni ko gorko mawdo hono ko kalda hala kibaru baale meden de ko wonko jimmi landade baali meɗen de a wi fa pindina sukaɓe meɗen ɓe woni ko darde no watta so tawi nangodirenne yalla pati hono ko jogino ɗon keña ko pati majju jaati on donc an e hakkille ma joni no jirɗa balɗe ni wonko ɗe nafi leñol ngol na wonko ɗe nafi leydi ndina wonko ɗe nafi ɗengal ngal na wonko ɗe nafi sukaɓe meɗen ɓen yalla hoɗum woni ko gollete e baale ɗe ko mbawɗen wiide sukaɓe meɗen ɓe ana mbawi tinnade hen janggo ñande e ngala par ce que so neɗɗo wawa duuɓi temedere dañande a wala neno wala ko neɗɗo warlata suko muɗum ko wona taw yirana ekkidino ɗum ñande wala tawi wonko heɓata ko famata ɗo nangata wonko jiiɗa ko balɗe nafina balɗe nafi fa heewi nde tabital pulaku jooɗoto nde pulaku o fuu yiidayno kako laamɗo joƴƴini ɗum ko huɗumen puɗɗiri bagge e cereeli alhamdulillah en kooti kunare puɗɗiri kolol kolol alal rewo mbiɗen kolol pulaku mais noddan artiste en pulaku ɓe fof gara kawrita Bamako ɗo ɓe gaɗa luye seyi seɓe mo jiiɗa o ɓe gara homo fuu wadda tawa fina tawa muɗum o doansan koɓe gara mbama senon koɓe gara mbama hayren koɓe mbama burgun koɓe mbama jama o jooɗo pulaku goɗo ɗo o du fu wona cadre mum wona drowo ɓe gara ɓe kebbina sallo fa wiya pep jama ana hella weltara loɓɓere so min tiliki min gaɗa ko wiyete symposium ngaji ɗum woni batuji jokka min gara min lamɗo hono pulako wurno arade huɗo Amadou Ampate Ba wile pulako huɗo Seko Amadou waɗi se pulako nangodiri ɗi batuji di gaɗa jokka jangguɓe ɓe gara moƴƴina wiyete symposium binda min jokkirino kolol min jokkirino kolol 2 komin tili kolol mi andi pulako Mali o ka yiidi nangodiri fuɗɗi faamude nde min naati international nde min noddi leyɗe goɗɗe ɗo pulako o woni min puɗɗiri Nigeria ɓe jeeyi Nigéria min kaldi e maɓɓe nde laamɗo waɗi Alhaji Abou Ousmane ɗo nana inde mo Alhaji Kadri ɓe ɓami avion ɓe kebbini ɗum fulɓe ni faawi pep ɓe gaddi ɗum ɗo ɓe mbi pullo Mali yo mam maɓɓe minen mamma ɓe mbiyatamen mamma yo mamma to maɗa mamma a jarama mamma a jaɓɓama ɗum yo Cameroun fulɓe Sénégal ngari ɓe jeeyi e maɓɓe ɓe ngari ɓe jeeyi e Guinée ɓe ngari ɓe jeeyi e Niger ɓe ngari ɓe jeeyi e Mauritanie ɓe ngari ɓe gaɗi ko wiyete festival international de la pulako de la culture peul premier festival international mo ɓe gaɗi nde Alpha Oumar Lamino gennuyo pullo debbo Adam Ba Konari ñayrowo pulako fa fuɗɗi janngude fulfulde mi yeeyi du pullo debbo fof ko fotimo e ñayride pulako ñayrana pulako fa sanne o walli fa nde mi tilino soirée amen goto Allah yarro e Bara Sambaro ana nguuri e artiste amen o wimi ngara Kuluba yo nokku makko kanko woni debbo kanko jenno ko ɓe ngara bismillah min dondi daage amen e cereeli amen e bagge amen wallahi e guñurde amen min ngari min jooɗi le pale mo jiiɗa o ɓe yogaɓe télé tan jiyata pale a bad miile koyɗe mum ana naatodo waɗni men ngal teddede gorko o wari du jaɓɓime dambugal ɗo wardi e tumbude muɗum goro news pulako wardi e jawdiri muɗum mbaandu raneri farfar kanko ɗo hocci ɗum pulako wardi e ɓoldu foti 2 métres lobburu o daran o itti o hokki keccuɗo men fuu ɗo woni Alhaji Abbo hay sawru pulako andi koɗum oɗo andi ay ɗo welimi mi naati mi ñaami mi pii kolli min mbami ley pale mo jiiɗa o ko watte fu men gaɗi caggal mum du min tili to o wi ministre makko goto yo jaaɗo retraite ana jeeya hedde nguuma en to professeur Younous Hammay Dikko o haya kañum Adama Samase ko ana gonno e gouvernement makko wi bon gaɗe ɓe recevoir gaɗon dinne mawɗo noddon fulɓe iwɓe leyɗe aduna ɗe fof gara kawre fu bisimilla mais fu men gari deka wona Sénégal wona Mauritanie wona Niger wona Burkina ɓe fu men jeeyi toon ɗum waɗi Grand Hôtel de Bamako ley danki mum mawkiki gari min jooɗi min ñaami baggi piha min kaldi e ɗumani en famin caaki nde e ɗum welno sanne fa wayɓe amen immi mbi ça c'est une bombe peul ɗum yo bombore mawde de ɗum se felli fuu leydi ndi immoto nenno ɗum woni nafa baali ɗe o baali meɗen ɗo e yaade surtout Sénégal
jande pulaku nde naati e majjum sanne fa ɓe gaɗi programme mum yalla sukaɓe men ana jangga fulfulde enen jangge tafe sa mimiɗani mi wala fe niveau 3e année e fulfulde hono windu o kay mi wawa sanne mi jangguini sukaɓe meɗen haya ɓurɓe nangude ɗum ley mali ɗo du yo ñoronkoɓe ko nani no ba watta ba moƴƴina école ngaji fulfulde anni jangguina sukaɓe won Bamako ɗon won Nioro won nokkuje ɗe fof haya leñol ngol jande nde waɗa fulɓe jangi sukaɓe meɗen jangi fulfulde bon ana janga fulɓe ana ekkito neesu fulɓe neno ɗo du woko nafi alhamdulillah ko nafi tato ɓerde du Allah waɗi ɗo kawritiɗen fou yimɓe annodira an hoto jeeyaɗa min ko fa Nioro Sahen jeeyami mi Gavinani jeeyami mi Konna jeeyami mi Donsa jeeyami ɓe natodiri cadre en ɓe fof annodiri nangodiri hunde fof ko heeɓi pullo fou so min kaltiri hon fof immoto daro waɗa no wawi neno ɗo du nafi joni noon baggi ɗi kam mbari walde nde jiiɗa nde min mbi ɗum ɓuyto ɓe ana mbare ɓe kana wamude ay ɗum yoppiɗe ay no ɗo ka fu nafi pula vraiment min beltima sanne Ami Coulibaly hono no haaldi haala makko kani ɗum ni saabi so joƴƴiɗe e noygal pulaku télé ɗo par ce que sakiraɓe meɗen ñoronkoɓe meɗen hono e PDG meɗen kañum e miñu gorko na mawnu gorko kañum en gaɗi sababu yera ɗengal ngal yerano yaara yesso e mbi han Allah ɓeydu moƴƴere hono dokka hono ko heddi ko aɗa wawi landademo min ka landan ɗini min ka en jarta gaci seeɗa fadde meɗen